Needi. Needi ko damal ganndal. Ko needi wondi e ganndal. Mo alaa needi no heɓa ganndal, kono ngal ganndal nafa maggal wonaa ko ɗuuɗata. Needi no wona ɓaawo ganndal, kono ganndal wonataa ɓaawo needi. Ɓay si ganndal heɓike ɓaawo needi, haray gollirgal ngal wonanay mo malal. Pular Fuuta wi'i, ma innen Pulaaku wi'i, wo si haala ñawii, yo jentande sellu. Si mokobaa maakii misii, yo paykun jentito. No saatii, kaw fewndii ɗon o ronka faltaade. Kono duuɓi hino faamina ko hakkil ronkata faaminde. Yangi hino findina ko jooɗiiɗo waawataa faamude. Yangi, jinduru hino faamina ko jooɗiiɗo e duɗal ronkata faamude. Kono jooɗiiɗo duɗal hino heɓa ganndal ngal yaltuɗo jindi waawataa faamude. Pullo Fuuta wi'i, yitere rondotaako, kono no anndi ko hoore hattata. Kono noon Pullo Fuuta wi'i, toragol yaafuye no moƴƴi, kono ko accugol tooñe ɗen ɓuri moƴƴude. Ko weli ɓuraa ko heɓi. Alaa no waɗee, hino jaɓee, haa heɓee no waɗee. Muyɗe Alla ɗen, ɓe innay ka meɗen, wata ƴeŋano ka hewtataa, si naa ɗum hino saatii ka futtuɗaa, hara heɓaali ko rewu maa. Mo heɓaali no gera yo muñño, ɓay muñal ɗum ko kaafa Alla, ɓay muñal ɗum ko kaafa baaso, ɓay muñal ɗum ko kaafa banu Aadama. Pular Fuuta e Fulɓe Fuuta e Pulaaku e naamu Fulɓe. Ɓanten, finen, findinen, faaminen mo faamaali, ɓeydondiren, ɓeydanen saatiiɓe ɓeydaneede fii yo ɓe falto ka ɓe falji ɗon. Haalen, manten, mantoren naamu e ngalu e cuɗaari Pullo Fuuta. Yewten Pular e Pulaaku, nantinen leñol Fulɓe e Pulaaku. No gasa hannde en alaa no waɗen, kono janngo janngo hino saatii no heɓen no waɗen. Mawɓe meɗen darike, daditike, duumike, haɓɓii, ɗilkitii, daranike en. Enen kadi jonniten ɓe. Enen kadi waɗen ko men kon. Remen tun, Alla sankay. Ɓay no mi wi'irta non, ko yeeso weli, en e saayi, si Alla jaɓi. Annditee caɗeele e lorra ko feƴƴini mawɓe me'en, seeditiiɓe boneeji ko feƴƴi ka leydi me'en, filliiɓe kala njaggu e ngayngu ngu lorriri ɓen. Siro poore no sonjiri ronkini mawɓe me'en, guri kaañe e kaŋŋe e nanndo mu'un.